ma ke telo Allah jama di jallo mi mun biti ke ko no suka mo no fe ini do mamad lamara na jallo hey Buhari mo soka depuis le 2 avril 2020 explicane mi ko on do ni oh be addi mo kombe maison central sirete centre mairie national o ben don addi mo do de landi kanko mamad lamara na jallo onde ton c'est vendredi le 5 à décembre le 4 décembre o wattina le 5 décembre mais dimo le 4 et le 4 et 18h ko marché encore 5 marché inako anka debe do o marché be addimo be landimo est-ce que imo andi ko limbe makko be wonto onto mo enni hi enni ko hondo yima ko woni enni ko jaaja makko no yeeyako marché en ko 5 bayti yati be jibini ma yembe be mobbe ke hore makko ah be enni ko hondo jaaja makko ente enni ko farmata be landi arbe don ben hi yon andi o do enni o jaaja makko no do no dane men jaaja makko be noddi jaaja makko timing ke na makko mi ala ton de be noddi mi telephone enni ah haray suka modo mo dabbe tan do ngon e jaga harmi ko prison be artiri modo e modo ni ah mi yewde ma e telephone ni wotra fam be yade mudo ah be noddo yimmi bayti woni yati be inni ko ono woni fami ma malla marana jallo inni ko ni sorry be ah be inni harima jogi harima soka gade inni hi esam hon Benni benanguno mo depuis le 2 avril. Mi windi don kerenna. Ah. OK. Mi jetti mo mi addi ko clinic. Ben don tay tigitigi bayti be wadi mo visite be tay tigitigi nandi be la banale ngol be tay o alaade man ko. Parce que be déplacer tonde. Docteur ari ko salon ando fi jini. Piki jerati e serum bidi. Mais wattani mo dum don de landugol dum don e fejjingol makko ngol fomu woni gotum dan 10 minutes tay o fejjini o kanko mo lamara jallo o inni koto hala de ko mi onni on lan koto o inni ko mi yafan mo de ah kulle ko mi bay mi inni ah malawala min accu hakede docteur jo inni adi bo inni ya ndar sa wawa hebo ko ko to so ko do ma hor ko nyano dun no volati hebake min a docteur a walto lan parce ni ko kawi ben arai ya fodi kango mo lamara jallo o inni a ko to ko ono ya fodo arai ya fane landi min mi de yafi après me wallintini mo me wallini mo don de dan 10 minutes Oti miro. Ah. Ko salon do. Après mi yay mi hollo imam ben. E salli be ben do. Ko kawta la men. Me ari men jettimo. Men nawi ko morgo. O wali to. Ha beti bimbi. Samedi. O e vendredi ni jamma. Sero e 40 ko fiñ do. Depuis 40 do. O men namo ko o morgo. E samedi bimbi me wattinimo ah ko fana mi noddi yimbe makko ben me arbe wattimo ko fana ok Mamad Lamarana Diallo be nangumo mo selli jonne mo selli ken ari mo gollande hore makko parce aranu premier baso o janguno école ha 3e o yalti talaba o ari kono akri do o waddo o wadde bana bana ya gando o acciti dum don o sakito do gon tay hari ko sofer jo sabe ko sofer mabana si fane men kon no hattor dom mo no men hattor bo non o depi ko idi an ko 5 do o yari o tevi tiwalga ko ontuma men dabiti wono on ma hami ronki ah be men yide no men sofer be men yide no men tay men ala yugo hande kadi elandi be ndi kambe kadi ala yugo
yebbe mi andi be en bi ala yugo on do me nele ma ba ko be mi na ma lamara me yar mo di o yak en mi andano joni onangi la olba onanga la olba himo sokaba ontuma me waye me wadde recherche wado donka wado nyasidin eh wado hopital ndiandi fu ah mi yawno mi nodno hay wano recherche sirete do mi yawno wese santara ndiandi ton fu mi yaye mi yaye tay me barance mam ndi ande no ko no ni fondo mo parce que suka mo no joga no wadi le budget 35 ka kaso be adi mo tungo fejini ko no ni fondo mo ndi bayti woni o fejini bayti woni o fejini eh mi nodduno kambe addube mo be min ni mamalla marana jallo be ko min woni fayi mamalla marana jallo min ni aw haray mamalla marana jallo mo addu don on jogi mo don haa perdi mo ko min ni haray o fejini ben yo on to ma noddi commandant central on sirete ah woni ah mamalla marana jallo te perdi okay endo mi noddi timmi min ni wi c'est vrai ko non woni après min ni joni mamma la marana on jogiti ke motonde on sikki on lorribo ko andado kono en torki Allah taala Allah tawhara so njama kon o accimo warna do hakunde ni modon ga hein hatuma tawdo mo parce que kanko o hebi battane modi bay ko Allah artiri mo namene ndabito yo men andano ko woni hein kono artiri mo ha watti mo juuda men Allah o kimo de battane wajje de o hebi do hein o timmi timmode mojjere o sifanino on ko honno fejjiniri ton derdi lebbi do wawno sifanagol seeda ko o sifino seeda ko non mo inni on o sengo makko nano won was odo tengo no mai wo ko be sokunobe don ko ko ni ko o so walike ko wali don ko don be walto ha ko sibe imoto don ko be mo be darobe wahoro ni kadi aha o tay ha yi patada ragol hande kadi apre tahara ko wal don tumi ah wa sing tan ko jumo do ko dum do wa sing do no ko ma yi ko be letu no mo non to mo be letu no mo ka be be bi no be tay ni yeden fu be ti ni jama ko ni yeden be ye so jiro fu tay dum do fu dum do fu dum do fu ari ala wa sing ko do mi go go de mi ga go de mi ga go de yo no mo porte plaint ba yare saria no wodi ah bendo be watte juude Allah me noddi mawbe makko ben me hewtibe hein beni be yarodi fi Allah hota nabiyo hein ko wadi kon be acci e juude Allah baytun wabbe ben hein kambe kambe lutata do sino wodi ko wado ye hein nande be fotodo be sifodre hein okay parce sikoko suudu amen o yaltuno sikoko suudu amen o yaltuno har ko juude amen wonno hein har ko juude amen wonno parce har laban men poykuno be nangiri mono hein no me devo no protocol plant control cambe babbe dum be hein kono be wada control protocol plant control babbe do parce e ho dum be fembi mo halabi be addiraji mo salte hein be loti mo halabi parce hino ko terrace do baytin ari do ko do men mi wulni ndiyan mi wadi landan der tonde me loti mo siminaadi mo der be naadi mo der do de apre docteur do sibengi ndiyan makko visite okay hore konko nyije de nyuno o yuno kadi ko bandu makko dum tun ko pia nyoa no nyoa no nyoa ga katundu tundu ga ko fe do nyoa apre hore ga ko fe mbako kadi kadi wal batta de ga okay jonom bembe yewtu duno do ngi mudum ka maison centrale to commandant ko nus wonu be sakiti on wiugol fi mo fi makko ko be wi wo similo humpa fi andugol fi mamalla wala la jallo hein wo yo mi yaw commissariat central sirete hein wo be hollami kaydi din hein wo ko be nangeli mama lamaran don wo kambe groupe bandi afam min mi humpaka fi modo parce que so humpano fi mako ko pay kun ni no wodi mawdo mo mara pay kun ko no pay kun ko mara mawdo ala si on humpano yimbe mako ben hein ko law adande on perdinde wonki mako gin hein ko on to malantono don fi mako avant de don don kono beondo baytun on joki mo ha o perdi mo kibako din hein ala ko mi humpa ga fi modo wada humpe fiya okay do mari kongol sakitom ko don do ko ni ba fi ni ya amin ya